Koto galle ɓoccittiɗo fuɗɗima wareje hente ɓo yen uddi télévision ma portable walla tablette ma sa leeli tawoyam toon mi yiɗa hay hunde daɗami hen saabu ɗum ala ko ɓuuri welde o galle ɓoccitiɗo esal kajja ene wonde Alassane Amina ene furo sukaɓe yo kor te kañum ñalla yota ko resto pari foot walla grand place suuji ñalla haalde tan ko wodanani ɗum ɗi cokarnen ko an joni an cokarnen an kam ha joni aɗa wuna kanum kam ha joni ala kono noon kono noon juusi gila tan mbi nden aɗa tawmami ɗo wawi ɗum ɗo annene cokarnen annene oto ko Alassane saago muɗum anne cokarnen eke ko Alassane bandi o wiiri o worani hande yimɓe daña ko mbiɗum kono kay wona an ala kono hoora noon min hoora saabu ayi aɗa andi Alassane yummum jiɗama min waɗanni kajja mi anda fof noon kam min hayimi ni fof no neɗɗo jiɗine so ɓiɗɗo tan daña ɗum wonde ko min ayi ala ken kaldani minima chaque jour eɗen kalda haala gon aɓer ɗum ɓalu ham min gum jogol mo hesudemo noon min somo ñamani ko mbiɗo ko mbimi kon hoore on korat ɗo galle o mbimi ko so korka ari fof warat an e hoorema so wonata mbo hersuma ko Allah foyema jogi a hoora janggo so Allah jaaɓi ɗum ɗen a janggo a hoora sal jaaɓi bammago sehilma bammago sehilma aɗa ɗi settudi aɗa fof daña bamma wona sehilma bamma so woni sehilma la qualification de la abar ɗum er ala wondi ko heewi melani sonko hoori tan wonata koye mel ala kanko gongo sonko hoori tan ko mela tan nani a ñamatade ɗo so wona fuduru heni so wona fuduru heni ko ñamata so yiɗi wiɗa ko mbaɗa fuduru tan jarta Allahu akbar nen jarta nga e waɗi fayida abar kam baba o potaaɗi baani wondi ko hamnade walla forka andi min ala wona min kanko meeɗi kanko ba adani min ko mbiɗo ɗo a yartade ɗo so wona fudoro wiya Allahu akbar ɗo mbimi galle o hay mbimami colli somi kala nangumi ɗo sondu koko hoora mi salli guino mel a yartade so wona fudoro sa yiɗi melani wonde a jaw mais kaldata ñamani mais cokarnene o wari yeggi ɓuddude galle o no nani eyi ɓuddu galle o eyo inchallah